To layam. Sabu anndi enen Fuutankooɓe, en cuusa teddungal. Eɗen mbiya, innirɗen ɗum ko teddungal, waɗi ɗum kene teddi. Ko teddi noon, ene hulɓini. Kadi mbiɗen ko teddungal rondete. Ko rondete kadi so teddi, aɗa anndi ɗum muusa. Muusa. Ɗum waɗi noon, mi alaa ko kaami, sabu mbelamma heewde e am, mi waawaa haalde. Kadi mi alaa konnguɗi baawɗi sifaade welamma on holto tolnii. So wonaa duwanaade ɓe e wiyde ɓe kadi ɓe njaaraama. Kadi mi anndaano ko nii ɓe mbayi e am. Waɗi kam bettere no feewi, waɗi kam bettere no feewi. Mi anndaano ko nii ɓe mbayi e am. Mi faamiino noon wonde ina mawni e maɓɓe garaangal am ɗo. Ɗum waɗi noon hannde mbiymi, hay nane kam mi ummiima toon, mi yettaaki, mi haaɗi laawol ɓuri wiyeede tan kam mi araani, ɗum kam yo Allah haɗanam ɗum. Kañum no mbiɗen ni, jinnaaɗo gorko ene wiya, kadi ko ɗum o wasii en. Wiyetee ko sen paggoto yiɗɓe enen, eɗen ngoppa ɗumen hoto paggoɗen. Sa faggoto neɗɗo, aɗa woppa ɗum, wasde faggaade ɗum. Sa anndaano mo tan kam ɓuri, on jotondiraani tan kam ɓuri. Ɗum noon, nduwimi min ko paggimi ɗo ko, yo Allah hokku en no ndeenirɗen ɗam ɗo enɗam. Anndi hannde enɗam woodi, so a yii aduna hannde o yettiima ɗo, yettii ɗo, walla o wayi en no wayi, no sifori hono jooni ni, waɗi ɗum ko karallaagal kesal ngal, ko jotondiral gootngal hakkunde yimɓe ngal. Waɗde so hulɓinaade, haa hulɓino, haa hulɓino, sababude kala ko ñalli ɗo waali Amérique, kala ko waali Amérique waalti Asie, kala ko waalti Asie jofti ɗo e Afrique. Ɗum ɗon waɗi ɗum ko karallaagal jooni kesal. Kono haɗata yimɓe jogaade jotondire moƴƴe, haɗata yimɓe jogdaade sirruuji, haɗata yimɓe gollodaade. Woni ɗum, ay hanki e hecci hanki, yimɓe ngonno ko cuuɗi huɗo. Kono kala ko haala yaltata boowal. Kala ko haala yaltata boowal. Kono hannde en mbaɗat galleeji, mbaɗen kanndorɗe taw ko miiruuji ciment, mahen nder heen terrasse, waɗe taw ko ciment e jamɗe. Kono haɗata kala ko kaalɗen ɗo hannde yalto e banngeeji goɗɗi. Eeyi, mi anndaa so a faami ɗo kuccumi ɗo, kono njiɗmi wiyde tan, ittata enen Fuutankooɓe, so tawii ko aawino e men ko nana e men haa jooni, en keddoto tan wonde enen. Wonaa wonde ɗum cuuɗi huɗo ndeendi haɗno huunde nde yaltude boowal ndeke. Wonaa wonde ɗum jooni terrassuuji e ko nanndi heen haɗata huunde kadi yaltude. Ko moƴƴata ko, ko feewata ko, ko suurata ko woni koye neɗɗo. Wonaa e koɗanteeri ndi woni, wonaa e taareendi ndi woni. So wonaa duwaade tan kadi, jokkude kadi duwaaw. Kadi duwaade, no mbinoomi jooni jooni ni, alaa way ko ɓe njikki ko, taw no woodi. So woodaani kadi, yo Allah waɗ kadi no ɓe cuutirani en hono Ayiba e Ayibaaji denndaangal baaɗi fehde heen. Min kam, ko min rewete ñama.